Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Derɗiraaɓe wondaaɓe mi silmini dow moɗon, mi hofni on mi waɗani on barka be nyalowmare hande lattunde dimanche le 23 février 2025. Dede mi waddani en videowol lawol ngol a tokkata a yaha yerɓana goɗɗo message, a yerɓana goɗɗo photo, ko a yerɓana goɗɗo vocal ha WhatsApp. O fotai o hosa ɗum o yerɓa yeso. Derɗiraaɓe en andi ɗuɗɓe a volwida be goɗɗo a marai haje o yerɓa dedei ko on yewtidata mai, a marata haje o yerɓana goɗɗo e nonnon o hosa ɗum o partagana goɗɗo bo yaha nana. Lawol ngol a tokkata a yerɓana goɗɗo vocal, to o nani ɗum nde gotel ni o metata, ko kanko en ma o fotai o nana ɗum ngal WhatsApp. Ɗuɗɓe ɗo andi, ɗuɗɓe bo anda. Arande mai ni to hande on feni warugo ha chaine amin Kuudal Pulaku TV, ko bo DG application TV, on lara gal jungo moɗon nyamo on tawan bindi ɗo windi sabone, on klika dow ton on abona. E nonnon to video mai fottani on, on waɗana ngol like, e nonnon on partaja ngol be sobiraɓe moɗon, woɓɓe bo lara bo toroɓe daidai ko en tindini man ɗo. Arande mai ni en wara en nasta nder WhatsApp. Miɗo matina on nda WhatsApp ji am ɗiɗi, miɗo waɗa vocal man gal ɗo, mi lora mi hollira on gal ɗo. Ha mi wara mi nasta gal WhatsApp am ɗo, to mi nasti banni ɗo, nda ha ɗo mi waɗiranta goɗɗo vocal. To mi yi'i dow ɗo man ɗo wodi toɓɓel wangata ɗo windi en, sai mi wara mi kosa dow magel nde mi yerɓa vocal mai. En wara en fonda. Yerɓa vocal mai banni. To mi yerɓani goɗɗo mai vocal wol banni ɗo ngol dilli, nda ɗo ɗum vocal man on, sai en wara en vurta en lorta gal numero am je mi yerɓi ngol man ɗo, numero ka man ka mi yerɓani ngol, nda vocal wol wari ha ɗo. To mi kliki nda vocal mai ɗo ha ɗo, mi tammi on lari no ngol warti. Sai on wara on mema dow ɗo man banni. To on memi ɗo vocal wol vanga on heɗita ngol, en heɗita. To mi kliki banni sai mi wara ha toɓɓel je windi en, nda ngel ha ɗo, mi wara mi klika dow magel banni. To mi activi ngel banni ɗo, hala timmi mi yerɓi. To mi desactivi ngel banni ɗo, ka vocal mai foti o yerɓana himɓe, ma to mi koshi banni en ɗo o fotai o yerɓana goɗɗo, sai mi wara. To mi tammi en lari derɗiraaɓe, nde mi nani vocal wol mai mi vurtini, nda no ɗum warti. Jotta mi wara mi habda mi nanan ngol nanatako. Mi lora mi vurta mi yaya gal message je o yerɓi, to holli am nda o nani vocal wol mai. Min mai ma mi fotai mi nana ngol, min yerɓuɗo ngol ma sakko kanko nanuɗo. Mi tammi on fami derɗiraaɓe. E nonnon photo bo to on yerɓan banni on waɗata. Ha mi holla on photo bo to on yerɓan. To on kliki dow photo banni, on wara ha babal photoji moɗon, on wara on tefa photo. Example, to a hosi photowol banni a yiɗi a yerɓana mo, sai a wara a klika toɓɓel man ha ɗo. To a kliki ngel banni ni, nda no waddi ma, sai a yerɓa. To a yerɓi photowol mai banni ɗo, o fotai o nana ngol. O fotai. To lari photowol mai nde gotel ni, hala timmi. Mi tammi on fami derɗiraaɓe. On yettama, on yalanama khairu derɗirawo moɗon Adamu Jibrilla. Wassalamu alaikum.